weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to ɓoggel ceeɗi to helbira to sillowol to zereka to fummo guileyta ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou daf to buute ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi ɓuritani somale ko société kalfinaɗo ko fate courant e nder leydi he ɓe kollori tigui ɓoyata maɓe puɗɗo wadde contrat ji taw ko contrat ji numérique e nder galleji kilineɓe mabɓe kala to leydi sénégal préfet mo gueƴuɓaji wondude gouverneur mo dakar kamɓe kala ɓe calima ko fati moɓodiral ngal landa pastef yinno wadde ñalawma janggo kikiɗe janggo gam wadde investir candidat mabɓe ousmane sonko e subgoji tijjani en 2024 to leydi mali talata ɓennuɗo o laamu leydi mali joddima e ardiɓe e mawɓe ministre ma ko fate heblanade kay jaltugol ministre ma ha laaɓa e nder leydi he to leydi burkina faso fodde temedde joyyi taw ko doga moltoyo burkina faso naɓe dognoɓene moltoyi to leydi Ghana kañumen woni waɗaɓe refule gattira ha keroɗa leydi mumen hakkude mabɓe e leydi Ghana to leydi Tunisie garde code woni halfinaɓe nden ka ekkisal maje kaɗeɗe leydi Tunisie ɓe kolori tigui wonde ɓe ƴeŋtini sappo e tati goski taw ko mayɓe clandestin yinnoɓe wadde ɗanne suuɗaɗu kabaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine to leydi Pays-Bas to France ha to leydi Inde bisimilla mone kirki hotodirte joni piren pacciren musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala mbatten haqqillaji men e kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi goni e muɗuma kin lekki woni gorel te ko ha ko moƴƴo iwru ko en tokkorodinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña cellal ɓandu muɗuma an joguiɗo AVC cardiaque eɗen gandi hande o aɗum heewi jaalade e yimɓeɓe ha tenti jamma ɓandu jaaɗoru leloɗa donka ɓolsitade gummoɗa donka yaɓɓude gam jaadgola wasde dogde ƴiƴam e nder ɗaɗi maɗa sa jokkodire gorel te joni beltoɗa keɓa hen kollaɓi an joguiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru sukara deke yo haydo gam cité ene safra hewɓe hutottoɓe gorel te cettima ɗuma sa yiiɗi hebde kollaɓi ko fate banggue gorel te beele mbawa andude ko safrata e ko safrata kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com joni keɓa hen kollaɓi so tawi ko tongoɗe gorelte cohluɗa gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Gayda 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Sow 00 27 827 467 672 so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 861 287 721 so tawi gonɗa koto RCA woni Centrafrique jokkodirta koye Ibrahima Diallo 236 755 075 08 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jamma. aadi biladi salade aadi ɓiri ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa
ceerno Djiby Sy ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siddeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoɗi jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal kiline muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naktude ne golla hano hannirta ni ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laabɗo reedu malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawnde sappo e nayyi lewru morso hitade ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati aljuma nogas e jeegom lewru taske hitande ujunere temen nayyi e capanɗe nayyi e nayyi caggal fergo annabi men nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kabaruji moon e ɗemgal pulara e sawte ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah hono mbirɗen gardini kabaruji men ko leydi Mauritanie puɗɗoɗen Somalia kam ko société kalfinaɗo ko fati kubbama e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri ɓoyata saabu kay koye nduɗo lewru juillet woni lewru morso ɗum gonne ɗo ɓe puɗɗoto kay posde compteur aji taw ko compteur aji numérique yidde mabɓe noon ko hesɗitinde e ɓeydude garɗitinde service aji mabɓe e garɗitinde service aji mabɓe haaɓe ɓuura ɓattade e newanade wonande kilineɓe mabɓe ɓe kolliri noon e ɗum waɗi avantage uji kewɗi woni ɓuure kewɗe ko e nder ɗen ɓuuri noon ko wayno kay ko wayno tigui paiement anticipé woni tigui neɗɗo yoɓa la yobde courant ma guila kay facture soit yaltude mbaɗa anticipé joɓa courant maɗa walla tigui taw ko par systéme moɓe mbiyata systéme électronique moɓe mbiyata mon chef aɗa wawi kadi walla avantage goɗɗo hen kadi ko sodde courant mo jiɗɗa sodde courant kadi ko kato jiɗɗa e kadi tawa kadi koto doole ma ponno no doole ma poti e saaha mo jiɗɗa courant mbawa tigui sodde oɗon courant wadde kadi
kadi remplir compteur mum woni charge compteur mum à distance taw ko par moyen électronique via téléphone maɗa walla ordinateur avantage uji goɗɗi non ko ñamdude kay caɗele wiyede kala saha no yimɓe kewi wiide ni wadde kay agent ji SN solleka ɓe mbaɗani relevé ko estimation tan ɓe mbaɗi walla ko erreur facturation ɗum ɗon foof ma nattu haalaɓa e goɗɗum gueɗe kewɗe ɓe kolliri tigui nana e nder ɗiɗon contrat ji taw ko contrat ji numérique ha joyi so weleg noon ina siftina yimɓe mum tan wonde kala kay belaɗo ina wawi yobde facture mum tawa kadi joɓirɗa facture joɓa tawi a yahani to agence via téléphone maɗa walla ordinateur maɗa joɓa facture aji maɗa hono noon joɓirta taw application ngaji gonaɗi ko wayno bankili ko wayno masrevi ko wayno sadaga e ɗuɗoji application ngaji kewɗi goɗɗi ɗi goodi neɗɗo tan wawi yobde facture mum tawa ni ko dara suudu ma walla galle ma walla bureau ma gonɗa tawa yahani ha to agence Somelec noon holliri wonde ɓoyataɓe uddita agence mabɓe numérique commercial tawi ko commerce électronique Somelec kadi ina eri dendagal kilide mum ne nottito tigui e ɗiɗo offre uji ɗiɓe ɗamini waɗande kay kilineɓe mabɓe to tawa kadi ko yidde ɓattatade e yidde hoybitande ɓeɗon kilineɓe mabɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hono Mohamed Ahmed wol Mohamed Lamina o holliri wonde laamu ngu ummanima wadde ko wite examiné e wadde étudier dendagal dossier ji ko fati kay e ɓen taw ko yidde tafɓe kay landaji dawrugol ene joƴƴini kayitaji men ha landaji men mbawa heptinede nder leydi he ɓe kolliri noon koye nder ɗiɗon dossier ji ko hen tigui wona ɓe kolliri laamu ngu tafi goomu taw ko goomu halfinaɓe ko fate ɗina ɗon dossier ji ɓen puɗɗima jokkodirde kay ko witede expert constitutionnel et juridique haɓe mbawa tigui étudie dossier ji ɗi hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen caggal kayde gouverneur mo Dakar wanno interdit woni tigui haɗi ko fati kay e moɓodiral ngala yimɓe Pastef jinno wadde ñalawma janggo e mbadi kay wadde investir candidat mabɓe hono Ousmane Sonko candidat mabɓe e sumgoji tijjaɗi en 2024 joni kadi ko préfet mo Guédiawaye leggal toɓe ɗaminino wadde oɗon ngal ɗon moɓodiral ko kañum sali sifde on kayit kañum kadi waɗi interdit ngal ɗon moɓodiral kamɓe foof noon ɓe kolli tigui jogade kulhuli guila wadde ko wiyete trouble à l'ordre public pottital ngal noon tijjano ko ñande sappo e joyi lewru juillet woni ñalawma janggo o tuggi 14 heures woni 2 heures ha 19 heures woni 7 heures kikiɗe to stade Amadou Barry to Guédiawaye commissaire central mo Guédiawaye kañum e halfina noon ko fate toppitade kay hadde ɗeɗon pottude bureau politique mo Pastef noon ɓe koliri hay goto wawa hadde Ousmane Sonko waɗede investir kadi hay neɗɗo goto ala bawɗo hadde candidature makko gembanede kay ko fati e sumgoji tijjani en février 25 février 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen groupe taw ko tricheur uji woni hewɓe wujjude e kala saha kawguel baccalauréat ɓen guel kawguel on baccalauréat deuxiéme tour ɓe nanggama on groupe noon nanggama e saha kay ɓe gonno e wadde baccalauréat taw ko épreuve en anglais ko goto noon e waɗannoɓe baccalauréat waɗannoɓe guel kawguel namni téléphone mum ha e nder sal caggal kay nde o tuusa épreuve uji ɗiɗi taw totta ko ɗon tigui o ƴetti téléphone makko o foti épreuve o neldi ɗum kay e groupe mabɓe WhatsApp groupe o noon ɓe inniri ɗum tigui ko groupe deuxiéme tour e nder groupe deuxiéme tour o neldi hen ko ɓen tigui kewi corrigide neltiraɓe ɗiɗon épreuve aji woni correction majje caggal nde o foti de noon ɓe kollirimo tigui wonde ɗum laaɓani e saaha o ƴetti téléphone makko yidde fottade neldude lawol ɗiɗoɓola ko ɗon goto e étude élevage baɗo baccalauréat yimo kañum tigui sarti sirru makko ɗon noon téléphone o heɓta dendagal groupe o kala ɓe gandama koɓe yimɓe jeeɗuɗo e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teeɓa mbiɗen groupe o mbiyata ɗum ko groupe second tour ko adi oɗo groupe noon nangge taw groupe goɗɗo nangganoma e premier tour woni tigui bakka mabɓe gaddanol ngol yimɓe nangganoma ɓen noon oɗo saaha joni men tawi en détention woni e nder kaso koto leydi Sénégal paɗena jeen ha to ɗayfa ko commune tawateɗo e nder département mo Mbacké ko tana musɗo waɗi toon saabu ko cukalel ngel duuɓi joyyi tawa ina maayi tawi ko courant masi ngel tawa ko ngel waɗi électrocuté woni tigui e ngel hooñi tawi ngel masa kañ e ngel yoori ngel tawa kadi ko ngel ɗakki e poto courant eɗen mbiya tan yimɓe ɓen nden tono fewi potoji courant
e oɗo saha ndungu gonaɗo nden to kadi filuji courant e branchement ji kala ɗi ndewani lawol koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen alkamisa hanki 13 morso 2023 Antoine Félix ko jaago gala kalfinaɗo ko fate gueje leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o yettinoma to Saint-Louis noon to lana jolluno ko clandestin yuno ha waɗino mayɓe jeetato ko fuɗɗino yitede yimɓe kadi danda nomo hen lana ka ɗon ko yiite ko ya ummuno tigui lana ka noon ko yuno ko ñande alarba 1 lewru mars gondi ɗum tanko Antoine Félix joni noon o yettima kay to nokku to o yettima kay e ɓen taw ko dandaɓe ɓe o wawi yettade nokkuji mumen to tawate ɗo o donima ɗumen kay nde Allah rokkata ɗumen jaam Allah rokka ɗumen kisala ko ɗon kadi o waɗi duwawuji makko fade dendagal mayraɓe kala nde mayɓe nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harlaɓe aljanna kanko Antoine joni noon o ɗof kanko Antoine joni noon ene ɗoftimo toon e jillu he hono gouverneur région de Saint-Louis hono biteɗo Aliou Badara Sam wondude e secrétaire permanent e cetala bitegal Silek e commissaire divisionnaire hono Amadou Bocar Ali e autorité ji kewɗi goɗɗi ha joni koto Saint-Louis keddoɗen bila mayɓe e lana juuno ko to Saint-Louis tawi ko yinnoɓe wadde clandestin woni yaade Europe bilan o noon bilan mayɓe hen bilan o ɓeydima ne feewi saabu hanki jaam kiiɗe fayi jamma goskiji jeegom goɗɗi jiitama on paami tigui ɓe gonno ko jeetato e oɗo saaha joni yante goskiji jeegom woni 14 mayɗo puɗɗiɓe ƴeŋtinede lana ka noon jolluno ko fodde yimɓe fodde 50 neɗɗo hen nayo dandama 14 ko fuɗɗi yiite taw ko wasɓe pittali men heddiɓe ɓe kala noon ko ronkaɓe yiitede ɗo saaha joni jiilawne yokki hen kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal ha joni kaddo leydi Sénégal jiyana ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor Assouma Aminata Diatta eɗen gandi ko ministére commerce gonnoɗo e laamu Macky Sall ina wayno Macky riwinum kanko de o holliti hanki ɓe mbaɗi muma mabɓe ɓe jalti e Benno Bokk Yakar nden o namdama beele ko mbir 2024 namdade leydi ndi o wona président o wi ala kamɓe ko joni ɓe pormi muma mabɓe eɓe ƴeewa kala moɓe mbawi yentude kono wona Macky Sall kam toɗɗantoɓe mbir mabɓe ɗo ɓe mbawi yaade ala maɓe ƴeewa ɗo ɓe mbawi naade nde ɓe puɗɗan natude toon so tawi en garti ɗo examen BFM ina wayno hankkide sukaɓe ɓe nde ɓe mbaɗa orienté to e école suku papay ndeke école o ko bonnanoɗo kamɓe noon ɓe ganda ɓe jeeyi ha toon ɓe tawi école o ko bonnaɗo ɓe namdi ndeke ɓe nawa ko école biyeteɗo taba ɓe ganda noon on école holto heedi e nder Ziguinchor ɓe ñalli yiilade wone mabɓe jiitoye école o ko waktu 11 woni hen ko waktu 10 ina wayno noon élève aji ɗi kolliti caɗele ɗeɗo ala baɗɗo ɗum so wona kamɓe wadɓe ɓe orienté yoɓe jaa toon ɗum no ɓe kolliti mette mabɓe ne feewi enen laamu ngu nde ari ha toon ina wayno worɓe ɗiɗo sukaɓe élève aji ɗiɗo worɓe ɓen tam manki garani e sukaɓe ɗiɗo rewɓe garani ɗum ɗon noon ko ɓeeɗo goni mankuɓe examen BFM o so ene mimmo ɗon jehen to e Kafountine ina wayno maire Kafountine o ewnima laamu ngu yo laamu ngu waw darade haɗanaɓe holɗum hangganoɓe ɗeɗo laade e ɓeeɗo sukaɓe ummade ɗo Kafountine fewde to Espagne walla ummade Elinkine fewde Espagne ina wayno ɗum ɗo de yo ɗum nattu tan ha laaɓa sukaɓe heewɓe mbomima e maayo ngo fodde 300 eko fawi ha joni yiitaka yettaka Espagne artani ɗum ɗo caɗele ɗeɗo foof ummarade wiyede ko Kafountine walla ko Elinkine ɗum noon eɓe ñaagui laamu ngu yo daro hen hangonoɓe ɓeɗo sukaɓe yahoɓe ɗeɗo maaji maayo ngo no finni no feewi kono noon sukaɓe jiyata hunde so wona yaade Europe tan ɗum ɗon noon eɓe ñaagui laamu ngu yo daro hen ko ɓuuri yawde yaccade musidɗo mon Ahmad Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodire Ghalii Abuu Bah yallo ko walde jaam. Allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ñande talata 1 lewru morso gonɗen ndu jooɗima batu hakkude laamu leydi Mali e ardiɓe cetala bitengal MINUSMA woni laafaji mbulaji tawteɓe nder leydi Mali batu ngu noon waɗi koye nder salle de réunion to ministére des affaires étrangères to Koulouba Mujibou batu ngu noon ko ƴettidde ko ƴettidde peeje e fewjidde kay ko fatino MINUSMA yaltiri e nder leydi
leydi Mali tawa kadi ko plus tard ɗo e capantati e goo lewru décembre to banggue laamu leydi Mali ko Abdoulaye Diop kañum woni chef diplomatie woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali kañum ardino tawi kadi kañum ardino o sete laamu ngu tawi mo ardi e fodde ministre uji sappo ministre uji kewɗi goɗi fodde ministre uji sappo tawi noon koto banggue ministre ma to ardino sete o ko biteɗo El Qassem Wan noon kañum woni représentant spécial secrétaire général des Nations Unies e nder leydi Mali kanko woni chef de la MINUSMA ɓe jewtidi noon ko heewi ete pamodiral heɓama hakkude mabɓe e plan de retrait sécurisé MINUSMA e nder leydi Mali ɓe kawri kadi eɓe tafa sede tawa goomu ngu ko laamu leydi Mali wondude e yimɓe MINUSMA kala kañumen dentinta doole men e peeji men ɓe mbawa tafde goomu noon tawana toppito jaltugol MINUSMA ha laaɓa e nder leydi he maɓe toppito kadi ɓen taw ko sifi tan gollotonoɓe e nder MINUSMA caggal jagol MINUSMA yaltudeɓe leydi ndi holno ɓen kadi potata gollorade ha joni ko leydi Mali keddoɗen to kerol hakkude leydi Mali faade Côte d'Ivoire ko jooma tricycle woni tigui joom motoji taw ko motoji koyɗe tati kañum ponoje tati kañum wara toon o wara noon o wara kañum wara toon omo wonduno e goɗɗo noon on kadi barmina hen kanko noon o heewi wadde ko taxi moto ɓe keewi noon ko jollude e passager ji e joom marchandise uji so tawi kay pandima kerol ngol taw ko poste de contrôle ɓe mbawa jollude ɗumen ɓe nawa ɗumen ha ketta auto banggue ko ñande altine noon sappo lewru juillet on warano o warano ko malinajo kanko baraɗo ko malinajo o wonno koya wonduno koya militaire goto walla dadiɗo goto taw ko ivorinajo woni Côte d'Ivoire najo on noon hollirama barmi hen baraɗo o noon o wiyete noon ko Mami Sidibé ko malinajo ko dadiɓe leydi Côte d'Ivoire noon caggal ne ɓino yo darto ko ɗon tigui o dartaki ayne makko kure ko ɓe nena kure noon woni ko fiɗimo o wasi hen fittandu makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni gayi tati taw ko gayi tati mawɗi no fewi tawi ko ardinoɓe suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali e saaha laamu Ibrahima Boubacara Keita ɓe darima yesso juge d'instruction des pôles économique et juridique ɓen goni hono biyeteɗo Isaac Sidibé on noon meɗino wonde président de l'Assemblée nationale leydi ndi e saaha hoore suudu sarɗiyeji leydi ndi e saaha laamu Ibrahima saaha laamu IBK wondude e goɗɗo ene wiye Mamadou Diara Souba noon kañum ko ancien député ko kañum kadi wonno questeur suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi kanko on kadi ko membre e oɗo saaha joni CNT woni conseil national de la transition wondude e goɗɗo ene wiye Mamadou Touré noon ɓuuri lollude ko Bavier on ko ancien comptable suudu sarɗiyeji leydi ndi tato kala noon ɓe tuuma tigui ko mbuñaari e dirtinde galluji leydi e borjingol galluji leydi ndi e saaha kay moɓe kalfinano suuɗon suudu sarɗiyeji ɓe biyeteɗo Mamadou Diara Souba on ko kañum ardi oɗo saaha joni fédération malienne de football on kadi hay fédération mo ardi yo mo tuma hen mbuñaari fewni no fewi e dirtinde koppereje e borjingol galluji tigui on tigui fédération on kay oɗo alhaali mum ɓeydi tigui ko tidde teskama noon wona ngolɗo woni gaddunol mabɓe koɓe daro yesso juge d'instruction des pôles économique e pôle économique juge kalfinaɗo rewidade ko fati e gueɗe ɓen tumaɓe borjingol galluji leydi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paadena laamu leydi Burkina Faso kolliri tigui wonde ɓe nuldino délégation gouvernemental alkamisa hanki sappo e tati morso 2023 to nokku biteɗo Dakalo ne tawe e nder commune ko commune taweteɗo e nder Burkina Faso taweteɗo e nder commune taweteɗo e nder Burkina Faso gonɗo sara kerola hakkude mabɓe e leydi Ghana nawnoɓe toon noon ko humpitade kay kabaru wiyede kay wonde dogo moltuyo ena hewɓe moltoynoɓe to leydi Ghana laamu leydi Ghana waɗi ɓe refuli kene qime ha kene ɓuura temedde joyo neɗɗo taw ko réfugié wona doga moltoynoɓe to Ghana ɓe tawi noon fodde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi réfugié burkina naɓe wonno
wonnoɓe te Ghana ene gartira ɗon ete ko ɓuuri hewde hen ko rewɓe e sukaɓe tawi ko artiraɓe alay saguela haydara kadi haydara e kake mabɓe ala tigui koɓe gaddori wona hay kayitaji mabɓe administrative haydara hen ala koɓe gaddi gouverneur de région sud ouest o kadi holliri wonde fodde temedde ɗiɗi ken won temedde réfugié wonɓe ina tawe to wuuro witego USA hay gon tawate ko sara kirolo hakkude mabɓe e leydi Ghana tawa foof ko ummiɓe to leydi Ghana wotoga molti hen waɗaɓe refule ha ser noon woni catal halsinaɓe ko fati réfugié windere ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi erago fade laamu leydi Ghana nde dartirta kayen yaɓɓude kuulal taw ko kuulal windere ko fati rende ɓeɗon doga molti hen woni réfugié ji jagorgal ha leydi Ghana noon kalfinade ko fati sécurité nationale leydi ndi ko jedduɗo oɗon kabaru ha suuri ladde o holliri hay réfugié goto ala tigui moɓe diddi ala moɓe gartiri so wona kay beelaɗo nawtude hoore mum o holliri noon kanko jagorgal ngal kay au contraire eɓena udditi kan taw ko ka molanteɗo Allah mbawɗo nawde kene qime ha ujunnaje 3 e temedde ɗiɗi réfugié burkina naɓen tawe hen ɗum noon e oɗo saaha joni kadi eɓena pewni nokkuji goɗɗi mbawɗi jabbade kene ɓuura temedde nayo neɗɗo ɗum noon fitti ko kamɓe koɓe yedduɓe ha suuri ladde ko wiya kay wonde ɓe mbaɗi refule kene ɓuura temedde joyo réfugié koto leydi Tunisie paaɗena dadiɓe halfinaɓe maje kadde ɗe leydi Tunisie woni garde côte tunisien ɓe kolliri tigui wonde ɓe tawi to wuuro witego Sfax noon ko wuuro ɗiɗaɓo to banggue mawnugol e nder leydi Tunisie koye nder gon wuuro kadi wonno tigui hakkarili musɗi no fewi e saaha kay yimɓe wuuro ngo yimɓe leydi ndi mbino tigui hoɓɓeɓe ha tengti e ɓaleɓe alay saguel ma jalta leydi mumen ha laaɓa waɗino fitnaji mawɗi no fewi e nder maaje kadde gona wuuro noon ɓe kolliri tigui wonde caggal nde laana yuno toon taw ko laana jollunoɓe ko wiyeteɓe clandestin ɓe mbawi tigui dandude fodde kene wona nogas e joyo clandestin e jonnoɓe lañel ɓe jaltini kadi ɓe goskiji 13 goski taw ko monnoɓe e laanake wasɓe pittali mumen eɗen Lampedusa noon ko ila tawateɗo e nder leydi Italie ko toon ɓe paano on Lampedusa o ngel il noon ene ɓatti to leydi ene ɓatti no fewi leydi Tunisie saabu hakkude mum ɗon hakkude leydi Tunisie e on ila ene qime ha 150 kilométre kabruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗena laamu leydi Ukraine holliri tigui wonde 17 ɓe jandini ɓe liiɓi 17 drone leydi Russie nildino e nder leydi Ukraine ɓe jandini hen 16 ko alaguel gotel woni tigui ko guel danguel hen keddiɗi kala ɓe derguiti ɗum e leydi taw kadi ko avion ngaji garnoɗi wadde espion garnoɗi bombardude leydi ndi koto Pays-Bas paɗena Pays-Bas holliri tigui koɓe waɗoɓe subgoji mabɓe taw ko subgoji sarɗiyeji leydi ndi woni élection anticipé ɗin subgoji noon ko wadde tigui ko addi nde subgoji ponno wadde ɗum noon ko caggal kayde gouvernement hono premier ministre biteɗo Mark Rutte caggal kayde yandino gouvernement mo yanno ha laaɓi waɗi démissionné ɗum noon koɓe mbaɗata subgoji ɗi ko ñande nogas ɗiɗi lewru novembre 2023 koto leydi Inde paɗena aljuma hande o leydi Inde ene aljuma hande o leydi Inde aynima fusée mum ɓe nuli fusée mabɓe taw ko fusée no habité faade to lewru yidde Inde noon ko tawtoyde fedde kiloɓe leyɗe 3 taw kadi ko hebɓe fattange wawde yettade to lewru ndu tawateɗo fusée o noon wiyete ko Chandrayaan 3 o dekkoli koto wuuro koto nokku biteɗo sira sikoto to en tawe to état méridional mo Andhra Pradesh non ko ɗum waɗi tigui fusée o ɗon dekkoli ko yeeso yimɓe hewɓe no fewi nde o dekkoli kay taw ko décollage réussite yimɓe hewɓe kolliri hen weltare men mawde no fewi kadi poɓɓi kelle kewɗe no fewi koto leydi France paɗena to leydi France ko hande woni 14 lewru juillet donc fête nationale mo leydi France to Champs-Élysées noon to Champs-Élysées Paris défilé militaire waɗi toon yeeso Emmanuel Macron hoorejo ɗiɗni e yeeso koɗo makko teddugal hono biteɗo Nara Modi kañum woni hoorejo leydi Inde Nara Modi noon jeeya tigui Nara Modi noon heeɓi tigui jeenari ummorade e laamu leydi France taw koye ummori koye juuɗe Emmanuel Macron ndina jeenari mbiyata ɗum ko la Grande Croix des Légions d'honneur ko teddugal ɓurgal mawnude e nder leydi France ñalawma hande o noon fodde ujunnaje 6 taw ko neɗɗo ko
ari tigi wadde défilé e fodde ujunnaji neɗɗo ko ari wadde défilé fodde kene ɓuura temedere engin diwoji hakkude avion e hélicoptère ko ɗum tigui woni ko weeyi to Champs-Élysées koni koɓe leydi enda mbaɗi toon défilé mumen tawa kadi eɓe dadi eɓe mbaɗi kalaji mabɓe mbaɗi kalaji mabɓe mbaɗa défilé ɗum waɗi ko yesso horejo leydi mabɓe e yesso Emmanuel Macron horejo leydi France e arnoɓe dendagal arnoɓe tawtorede défilé fa kamɓe endenaɓe noon koni koɓe waɓe défilé ɓe koɓe temedde ɗiɗi e capanɗe nayya militaire musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan ɗon kabaruji moon e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehili moon Ghalii Abuu Bah nangani en karallagal ha mbawon jiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah so diguen soro ko Amadou Isaga Keɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on